weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to mbagne to winding to feeralla to hayme dada to dabbe to dabbana to ñaabina to gurela cooga to jawaldi to hijaja tampidaro to burgoduna atene to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to beelel gawdi wurnayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie kaalisaji kewɗi dokkirama aseta hanki o e nder wuro Nouadhibou e mbadi fabade ɓena miskineɓe to leydi Sénégal ma en jaaha to Kolda to noon ko dadiɓe halfinaɓe nden ka ladde e kullon woni tigui o e foore kañumen pelɓodiri e soppoɓe leɗɗe ne mbaɗa trafic leɗɗe ne jeeya ɗum to leydi Gambie goto e mabɓe trafic mbasi hen fittade mum to leydi Gambie sumgoji sarɗiyeji bannoɗe leydi he jeeciri mum yalti ha laaɓi ko landa Adama Barrow kañum heeɓi polgu hay sinno kay ko polgu tokosu to leydi Mali fedde gotago windere lo ni joɗinoma batu mum en ɓaade leydi France ko fate enquête yo waɗe e wargoji bannoɗi to wuro witego Moura tawane tuma hen ko koninkoɓe leydi France wondude e mercenaire uji leydi Russe koninkoɓe leydi Mali wondude e mercenaire uji leydi Russe kañumen mbaɗi ɗiɗon wargoji kamtorinde no feewi kono hollirama leydi Russie holliri tigui droit mum de veto haɗi kaya batu enquête o udditede kabaruuji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi France to leydi Ukraine ha to leydi Palestine bisimilla mone ketki son dirani on dittani joni piren pacciren ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinde ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno jibisi ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiwa nden listikar ko inde ma inine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno jibisi ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowaje rewɓe dorraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle ceerno jibisi ne yarno ɓen worɓe usraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno jibisi ne yawren ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggiyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro mum téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno jibisi ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to jum ene jokki golle ene tawe toon ceerno jibi dem numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno jibisi so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko
korjinoro ari ko wallude e safrude ha moni kat kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorelteya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorelteya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ko ala rewan ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum donnata ƴiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓanndu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nangata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teyya heewɓe kuutoriima gorel teyya kolliti jiitima heen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaaɗi ɗi gorel teyya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere aan jottiiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje tuƴiiɗo koyɗe muusooje jokkondir e gorel teyya so tawi koto Italie gonɗa jokkondita koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkondita koye Boy Touré plus 34 6 plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teyya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkondira ɗeɗo hen tonggole ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teyya dañen jaam ayo bela min nani bela sonnani ɗum ko ɓataake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum no donnoɓe mo e kala saaha waɗanoɓe mo vocal ñagornoɓe ene tefa ene mbiya yo tinno yo ara nder leydi Mauritanie omo andino on o yettima e nder leydi Mauritanie omo tawi toon naksoto lamorgo leydi ndi le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne tawi toon naksota légal 6e waɗɗani préfecture 6e waɗɗani Carrefour budda ha sara juma goto nana sar ɗon waɗɗani étage ñabinnaɓe taw ko étage gris bleu le grand guérisseur ne wiya so tawi ari ha to Carrefour budda ha walla so tawi ari ha to préfecture 6e ɗo so tawi aɗa yiɗi hebdemo mbatta ko 34 83 26 89 walla kadi so tawi ka jiɗɗo hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Sénégal e numéro makko leydi Mali o hutorto ko ɗum woni WhatsApp uji makko so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala omo safra ɓen wonduɓe faiblesse sexuelle
e wonduɓe éjaculation précoce le grand guérisseur ne andina kilineɓe mum wonde rafiji kewɗi neɗɗo foti opérade reedu mum foti sekede omo jogui leɗɗe so tawi a yari ɗen leɗɗe joni joni certa hen ha laaɓa taw reedu ma sekaka le grand guérisseur ene yawrani ɓen hewɓe taare e wonduɓe ɓuɓre fiɗaɓe wonduɓe soppis le grand guérisseur ko labde reedu malaɗo wone joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi le grand guérisseur ene safra hémorroïde asthme diabète tension e dendagal rafiji ɗe mbawi fodde foof so tawi a jokkodiri e makko joni joni jiitoɗa heewre maɗa le grand guérisseur docteur Djiby Sow komo Allah luɓiri hannde Ganndal labde reedu malaɗo wone tawateɗo nder nokshot lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko mini men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirnen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen laamu leydi Mauritanie ɓe pecciri haalisaji ɓe kolliri tigui wonde ɓe pecciri haalisaji kewɗi no fewi aseta hanki o hakkude miskineɓe tawateɓe nder Nouadhibou haalisa peccaɗo to noon ko capanɗe jeeɗiɗi e jeegom million ne fawi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere fayi ɗum woni ko fecca toon e limore kinde nde woni 76 millions 76 mille ogoya taw ko euro woni haalis e limore hinde nde ɗum feccirama toon noon e ujunnaje 3 e temedde nayyi capanɗe joyyi e jeetati famille taw ko famille aji ɓurɓe miskinede nder Nouadhibou ko mennoɗo ko mawɗo landa mawɗo noon catala bitegal tajour biteɗo Mohamed Ali Wul Sidi kañum kadi wonno président zone France mo Nouadhibou e oɗo saaha joni kañum ardi tajour o holli kañum tigui ardi peccirgol ɗe ngal ɗon ballal faade miskineɓe ɗum noon holliri noon ko kala lebbi tati gaddaniɗe hitande woni premier trimestre lebbi tati kalma mbaw feccede e miskineɓe tawateɓe nder wuuro Nouadhibou ngu taw ko koppereje poɗɗi ni o holliri noon kamɓe o holliri noon kadi wonde kamɓe o holliri noon kadi ɓeɗon miskineɓe wawɓe kay hebde ngal ɗon ballal ɗiɗon koppereje kamɓe kala noon maɓe mbaw waɗnede kayide taw ko assurance maladie woni tigui taw ko gratuit à 100% woni mbawa hebde kayit mabɓe kanam e kala mabɓe mo sellani walla ɓiyum sellani taw ne wawi safrede ha no hannirta ni tawa hay mbuɗu ala ko yooɓi kanko Wul Sidi Mohamed noon holliri tigui wonde tajour umminima kadi ko fati e ɓeydude winditade ɓen miskineɓe tawateɓe nder Nouadhibou wonnoɓe ujunnaje 3 temedde nayyi capanɗe joyyi e jeetati famille maɓe bindita noon o holliri ɗo e mayirde lewru mai maɓe mbaw yettade temedere nogas e ɗiɗi e temedde joyyi e yimɓe ɗiɗo e temedde joyyi e ɗiɗi famille taw ko miskineɓe tawateɓe nder Nouadhibou fodɓe hebde ngal ɗon ballal o holliri noon ko holliri noon o holliri noon ɗiɗon famille aji o holliri noon wonde kaye ɓeɗon ɗo o holliri noon wonde ɗiɗon haalisaji dokkiraɗi toon noon e mbadi programme moɓe mbiyata tekkavula e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi jawtuɗi duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi ɗi yettima tigui nogas ɗiɗi milliards taw koye limore hinde ndi woni tigui 22 milliards émiro o holliri noon tawa ɗina haalisaji peccata ɗumen tigui ko capanɗe ko temedde jeegom e sappo e tati ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e goho famille kañumen pecciɗina haalisaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate juulagu e baylagu woɗi jagorgal kalfinaɗo ko fate commerce o waɗi jillu makko e nder ñalawma hanki o to jeehe tawateɗe nder nokshot lamorgo leydi Mauritanie o naati noon e jeehe mawɗe ɗe kala o holliri noon caggal ɗum noon waɗi ko discours makko walla déclaration makko o hollirde kay wiide Mauritanie naɓe yo ndeñu hakkillaji mumen wonde kay kala ko fate guura marchandise uji guura haydara ala ko mankata e nder jeehe holliri noon e oɗo saaha joni jeehe ɗe kala ene jogui stock baɗɗo fayida no fewi kadi commande uji ɓutti no fewi mbaɗama nana e lawol ɓoyatama jetto e nder leydi he kanko jagogal ngal noon hono biyeteɗo Lemra Bat Wul Bennali o waɗi erango faade ñagade faade ɓen commerçant ji guila yeyoɓe en gros e yeyoɓe en détail kala nde tinnoto no fewi mbasa hunjude to banggue bénéfice mbasa hunjude kakkido to banggue bénéfice o mbasa hunjude hen saabu
sabu yoɓe gandu yoɗo saaha joni ɓesgu Mauritanie kala ko tampuɓe no feewi ɗum noon e mbattu hakkillaji mabɓe feewi koɓe jeeytata koɓe jeeyata koɓe mbasa hunjude to banggue bénéfice o holliri noon wonde kay malgré cogguji kay ko ngabbi nder windere he kala laamu leydi Mauritanie e gaddugol Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓeɗen darino dole mabɓe ponno salade kay cogguji ɓen montina o holliri horejo leydi ndi holliri cogguji montintaka jaɓata cogguji montine haydara e nder leydi he kene wona balɗe ɗiɗi joni noon holliri tigui wonde horejo leydi ndi waɗino haalande mum hollirde kay wonde oɗo saahaji ne nder windere nde kala ko fati cogguji carburant woni gasoil et essence koko ngabbino feewi e nder windere he kala kono horejo leydi ndi salima ɗum cogguji ɗi ɓeydo e nder leydi Mauritanie foof noon ko gam yidde fabade ɓesguji leydi ndi e tiiɗal gonaɗo oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ousmane Mamadou Kane kañum woni ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs o arti aseta hanki o to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o muri noon koto royaume de Arabie Saoudite o yano ko tawtore yeede batuji baɗoji kala hitande woni batuji annuel taw ko des institutions financières leyɗele arabeɓe jooɗoto ɗum to Jidda ko adi komo yetto toon noon tawa o rewino to leydi Espagne to Madrid lamorgo leydi Espagne toon kadi o tawtornoma assemblée générale de l'alliance pour le Sahel ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commune mo tujini mo Nouakchott fuɗɗima ko fate kawguel mum ɓuura taw ko gadanal woni première édition guela kawguel noon ko ɓuura sellude e ɓuura welde jangguina Qur'anul Karim e ɓuura andude sura nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kawguel guel noon mbiɗen tigui ko aseta hanki o guel fuɗɗi ko ulama en noon e ardiɓe mahdaraji kañumen tigui mbaɗata supervisé kawguel guel so tawi noon ko ɓuura welde janggo ko janggata Qur'ana e ɓuura sellude Qur'ana ko 160 almudo kañumen ɗaftodirta guel kawguel so tawi noon ko ɓuura wawde sira nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam jaame kisal woni ko nogas jeeɗiɗo almudo kañumen ɗaftodirta toon maire commune tujunino hono Mouhamed Lamine Soyiba o bismima dendagal arnoɓe tawtorede kawguel ko noon kadi ɓena jury ji woni halfinaɓe kawguel guel kala e bismima ɗumen holliri kadi ɗum ɗo ko hunde wande fayida no fewi ko kawguel potguel waɗede e kala saaha e nder commune aji ɗi kala e nder leydi he kala saabu ko hunde wande fayida no fewi ene tawtora noon uddirgol kawguel guel hakima mo gadda tafrak zena e tawtorede kadi jury ji e membre uji conseil municipal mairie ndi kala kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Sénégal seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon armée mo leydi Sénégal ine jokki haɓade kay seɓɓitiɓe bombardude base uji seɓɓitiɓe tawateɓe e nder falde Casamance aseta hanki o noon ɓe jani toon koye base rebelle mo FDC taw ko biteɗo Paul Bassena kañum ardi on base uji tawateɗi noon to wiyete Ñombolong to wiyete Ñombolong to wiyete Mediadia ɓena rebelle en noon wonno activité ji men tigui wonno golle men tigui ko remde e yeyde ɓe keftana remde e yeyde yamba kewɗo no feewi ɓe kollinoɓe kefti toon sakuji tawi toon sakuji kewɗi ne ñotata ko yamba woni hen e oɗo saaha joni arme o fawi hen juuɗe muɗum e wiide kaye ɓayini kabaru o noon ko dirpa arme leydi Sénégal kañuma ɓayini kabaru o koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate e boros coronavirus to yarata e nder leydi he o holliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi kanko Abdoulaye Diouf Sarr gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ko ujunere 11 neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon ko neɗɗo goto woni tawaɗo ko piɗaɗo Covid 19 onne kadi ko cas communautaire woni anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano jeetato kepti cellal mumen paati galleji mumen hay goto noon hande ala tampuɗo balliteɗo ndiyam hay goto balliteɗo fofango hay goto kadi ala tigui mo rafi o yooɓi fittane mum e nder jokku leydi Sénégal kala Sénégal yaare oɗo saaha joni 65 e temedde jeenayyi 5 winditiɓe doggol Covid 19 hen 63 temedde jeenayyi 59 keptino cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen so tawi noon koɓe rafi o yooɓi pittali men togui ko rafi o naati leydi ndi ɓe jettima ujunere temedde jeenayyi 60 e yimɓe joyo so tawi noon ko heddiɓe juuɗe safroɓe ñalawma hannde o wonduɓe e Moroso koɓe nogase
joyo neɗɗo ɓe kolliri kadi tuggi ko ñakko ngo naati leydi Sénégal faade oɗo sahaa joni ko fuddi ƴettude ñakkoji men ɓe jettima million ne fayi temedde nayyi capanɗe jeegom e tati ujunere temedde jeegom e yimɓe jeetato koto Kolda paaɗen pelbodiral woni accrochage waɗi hakkude ɓeɗon taw ko waɗoɓe trafic leɗɗe soppoɓe leɗɗe taw ko leɗɗe kaɗare wiyeteɗe bois de veni kaɗade soppede waɗoɓe trafic de coppa ɗum e kala saaha ne nawa ɗum to leydi Gambie walla leyɗele goɗɗe yeeyoyde ɓe mbaɗi tigui accrochage mabɓe woni ɓe pelbodiri toon noon e dadiɓe halfinaɓe ko fate rende ladde e kullon ladde woni ko wiyete les eaux et forêts ɓe kamɓe noon kamɓe trafiquant ɓe noon koɓe sappo e jeenayi o sagata ɓe calima noon kamɓe koninkoɓe caggal kay weddade ɓe piyande aynade ɓe piyande yoɓe dartoɓe koyna juuɗe ɓe darto ɓe caali eɓe dorto eɓe dogga eɓe ayno piyande e ngal garmi gara o noon kamɓe trafiquant goto e mabɓe wasi hen fittade muɗum goto e mabɓe wasi hen fittade mum on basɗo hen fittade mum noon basɗo hen goto e mabɓe trafiquant hen wasi hen fittade mum wasi fittade muɗum noon e nder trafiquant en ɓe o jeeyano noon koto wuuro witengo Sinthiang Sekka commune mo dorma dadiɓe ɓe noon ɓe nangi dadiɓe noon ɓe kolliti ɓe nangi sappo e jeenayi charette hen charette kala eɓe tawi ene rimdi hen fobre lekki walla mbiyan tuntere mawde no fewi taw ko bois moɓe mbiyata billet des bois de vena kaɗaɗi soppede oɗo saaha joni ɓe nangi kadi sappo e goho puccu ɓe mbaɗi wondude bamɗi ɗiɗi patrouille armé o noon caggal nde nani kabaru o wawi tigui notitade hen gam fabade koninkoɓe taw ko eaux et forêt ɓe oɗo saaha joni noon hollirama oɗo garmi gara noon waɗi tigui koye saaha kaye mo directeur des eaux et forêts waɗi tigui jillu muɗum taw ko jillu mum campagne ko fati kaya campagne ko fati reboisement e nder falde reboisement leɗɗe woni lortade leɗɗe e nder falde Kolda mumima to leydi Sénégal sono mumima Casamance ko ɗon taccirten payen to leydi Gambie leydi Gambie yehino sumgoji mum taw ko sumgoji ko fati charɗiyeji leydi ndi hollirama noon résultat ji ɗi jalti ha laaɓi résultat ji ɗi noon kolliri tigui wonde ko landa Adama Baro horejo leydi ndi kañum heeɓi polu kañum heeɗi yesso hay sinno kay polgu ngu ko polguel toksel no feewi saabu ka ɗon landa wiyete ka National People Party woni le parti national du peuple walla mbiyan NPP ko kan nan ko Adama Baro ardika ɓe keeɓi kay e nder capanɗe joyyi e tati député ji ƴewetenoɗi ndi gotoji wotanoɗi ɓe keeɓi hen ko sappo e jeenayi député sappo e jeenayi siège ɗum woni koɓe keeɓi ɗum woni tigui koɓe keeɓi kamɓe noon ɓe gardi tigui ɓe gardi noon seeɗa ko toɓɓe nayyi ko woni ko député ji nayyi ɓe gardi kaɗo landa taw ko landa lunda wiyete ka unité de démocratique parti woni parti démocratique unifié walla mbiyana IDP kan landa noon hollirama kañum ari ɗiɗaɓa noon hono no hollir kay ɗiɗo résultat ji ɗi catala bitengal seni woni tigui commission électorale indépendant holliri hoorejo leydi ndi noon siftinde on ene jogui hattani e kuulal leydi ndi suɓade kay sarɗiyeji nayyi goɗɗi so suɓima sarɗiyeji nayyi goɗɗi noon o watti tigui e sarɗiyeji sappo e jeenayi ɗi o jogui ɗi ma waw hebde kaye ko ma o heeda yesso hay sinno kay wona tigui polgu manggu no feewi ɗum noon e heddude kadi wonde mo président chambre o suɓate tigui kanko suɓato ɗum tawa kadi koye ndera parti he ƴettete ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Sénégal seno mima to leydi Gambie ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali jen ha to Bandiagara ñande subaka alkamisa jeeɗiɗi lewru setto gonɗen ɗo ko ñalawma kadi wonno ñalawma fuɗɗade ko fati tigui ultimatum walla tigui fati interdiction taw ko interdiction rewde lawol ɓe mbiyata route des poissons ngol lawol noon ko tugui 16h ha yetto 8h subaka foof noon koye mbadi hulede kulhuli ñanguji on ñalawma noon hollirama tigui eto check point goto woni tigui poste contrôle taw ko dose en joguino on check point to wuuro witengo Songo bandiji ɗi mbawi Allah seɓɓitiɓe mbawino tufade pitol bombo e barigal gotal tawa kadi ngal barigal ko ɗum ɓe mbanno barriére mabɓe woni tigui ɗum wonno tigui barriére mabɓe on bombo noon fetti waɗi tigui yimɓe ɗiɗo tawa ko dose en mbasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen e wuuro witengo Moura waɗin toon wargoji musde no fewi oɗo saaha joni ɓuuri hewde jofi feɗendu ko armé leydi Mali wondude e mercenaire ji mum de russe kañumen jooɓi toon pittali fodde kene wona temedde tato civil woni jamburu fedde gotago windere noon joɗinoma batu mum e noddago taw ko leydi France noddunogo en di batu nguno batu noon ko namdade kay leydi France de enquête jaajɗe udditte here ɗi wargoji ha ande kay hol
looɓiɗo pittali ɓeɗon wiyeteɓe civil en e ndera jonde he noon leydi Russie waɗi veto mum siftinde o noon fedde gotago windere nde loni eɓe jogui leyɗele joyyi taw ko ɓurɓe allude ɗen leyɗele joyyi noon goto e mabɓe foof ne jogui ko wiyete droit de veto noon so ɗiyen leyɗele joyyi so goto mum wi ala e hunde ko waɗete so wi ala hen ɗum ɓennata leydi Russie noon joguini veto mum on paami tigui salima enquête o uddita taw kadi eɓe keeɓi ballal ummade e leydi Chine ɗum noon holliri tigui oɗo saaha joni on enquête kam oɗo saaha joni koko hayre kiba koko uddi hen kono noon kadi hono ɓeɗo lafaji mbulaji tawteɓe nder leydi Mali kañumen koye mumen jiiɗino wadde toon losgoji men kono oɗo saaha joni armée leydi Mali ɓe hinde faama koko kadi ɓe tigui yettade toon wadde hen losgoji mabɓe kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men jolam jaɓeri sennumi jolam jaɓeri koto leydi France paɗena to leydi France noon ko alada hannde o ɓe dawri sumgoji mabɓe suɓade hoorejo leydi e oɗo saaha joni noon siftinde sappo e ɗiɗo candidat woni mbiri gemɓeniɓe kay gam yidde ardade leydi ndi e nder ɗin sappo e ɗiɗi mbiri noon en tawe hen Emmanuel Macron président sortant woni hoorejo leydi ndi ɗaɓɓowo kay gam yidde jottade e jeppere laamu siftinde on noon e ñalawma hannde o ñalawma jamma hannde o sanga 20 heures ko nden tigui résultat ji ɗi jaltata ha laaɓa ande kay heɗɓe yesso ɗiɗo heɗɓe yesso ɓe noon en ɗamina koma ya deuxiéme tour ɗiɗo heɗɓe yesso ɓe noon ko ɓen tigui jahata fattanga yaade deuxiéme tour siftinde on noon sanga oɗo ere mo batten habaruji men sanga takkusana hollirama tigui taux de participation ko yalti wotoyde e nder temedere kala capanɗe jeegom e joyi neɗɗo jalti wotoyde ustima no fewi toɓɓe nayyi piccala nayyi saabu kay en 2017 saabu en 2017 ko 69,4 yaltuno wotoyde sanga 17 heures koto leydi Ukraine paɗena kene ɓuura ujunere e temedde ɗiɗi goski ɗum woni yitaɓe waraɓe kay ene ubbaɓe hen fosuji commune tawa kadi koye nokku tawateɗo e nder falde Kiev e tawa kadi ko balɗe seeɗa ɗe laamu leydi Russe wonno nangguno on nokku caggal leydi Russe yaltiɗo noon ɓe mbawi yitude ujunere temedde ɗiɗi kene ɓuura ujunere temedde ɗiɗi goski waraɓe e oɗo saaha joni koto leydi France duttordena to leydi France noon hollirama tigui e nder France nder wuuro witego Saint-Brice-Nuc hollirama tigui ko accident avion taw ko avion tokos avion touriste kañuma waɗi toon accident waɗi hen mayɓe tato e nder mayɓe tato ɓe hen goto ko pilote avion ne yaranno duuɓi capanɗe joyyi ɗiɗo heddiɓe ko couple woni tigui gorko e joom suudu mum gorko ne yaranno jaɓantati debbo o ene yaranno duuɓi nogas kamɓe tato kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe koto leydi Palestine paɗena debbo Palestine najo goto warama to Cisjordanie occupé e to Cisjordanie occupé subaka hande o taw ko dadiɓe leydi Palestine leydi Israël kañumen joore makko piyande kure condi kanko noon ko caggal kay koninkoɓe no kolori ko caggal kay nde wara ngari goto e koninkoɓe ene mbiyamo yo dartone sali ene mbaɗamo tirde sommation woni fellude dow e fellude sara makko yo dartomo sali ko ɗon tigui ɓe pelliti rosde makko kure e condi o yani noon ko ɗon tigui o barmi ɓe nawimo tigui o nawa e juuɗe safroɓe koto docteur eɓe ko hen o wasi fittandu makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongu noon kabaruji tongat noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ñalawma janggo o noon so hawre e welede Allah ma en ketto musidɗo men sehli men Ceerno Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on